إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. تقال يتدى الله جلد النبي محمد صلى الله عليه وسلم إذا انقردوا إن شاء الله يكون بيدن عنده بكوكالي كبنغال توحيد. إن معرفة الله تعالى هو أصل الدين وركن التوحيد الأول وأول الواجبات التي يدعى إليها الناس. عنده دي جومرار سبحانه وتعالى تود تددو كأدي فون غندن كوكانيوني أصل الدين كوكو جوك دوكدي التوحيد mo ganduɗa ko gadano, mo ganduɗa neɗɗo ina foti gongɗinde jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, ko arwande ko waɗɗi kadi e ko ganduɗa e wonde neɗɗo noddama hen fewde gongɗinde jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. E ɗum ɗo non holko woni dalil muɗum, ko ɗum ɗo ko namnal, holko woni dalil muɗum tawa koye deftere Allah e sunna annabijo Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. At-tawhidu fi qalbi al-mu'min ka shajaratin asluha thabitun fi qalbihi ilman wa i'tiqadan wa amalan, wa far'uha min al-amal as-salih fi as-sama'i marfu'un wa maqbulun. Tawhid e nder ɓernde juldo, way kono lekki ki ganduɗa e wonde asluha thabitun, foɓre nde koko tabiti e nder ɓernde julɗo o, to bangal gandal, to bangal andude mo jomiraɗo subhanahu wa ta'ala e fimde nde fiɓi e ɓernde makko kanko julɗo o, to bangal jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. Oyi wa i'tiqadan wa amala, wa far'uha to bangal non far'u muɗum woni cate muɗum min al amali as-salih, manam cate so tawi wiyama e wonde waɗanoma hande tawhid ko lekki, ko lekki woni e wonde ko wiyete ko lekki ki ganduɗa e wonde wonata foɓre muɗum ko fimde makko nde e gandal makko ɗo jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, ko ɗum ɗo woni foɓre tawhid e gollal ngal gollotogal. Joni noon holko woni cate ɗe, woni piini ndi, holko woni cate ɗe? Cate ɗe woni golle ɗe ganduɗa ko moƴƴe, ɗe ganduɗa e wonde ina cengodiri e asmanuji jeeɗiɗi ha yettoyta jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. Jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ina woni e jaɓɗo ɗin ɗon kongudi to bangal golle kadi ko noon.
ɗum tagi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o wi e wonde e qur'an makko tedduɗo: alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitu wa far'uha fi ssamai tu'ti uklaha kulla hinin biizni rabbiha wa yadribu allahu alamthala linnasi la'allahum yatadhakkarun. Jomiraɗo subhanahu wa ta'ala fi ni min tindol e tawhid, e mathalan o fiyani min tindol ngol e kiɗo lekki ki ganduɗa e wonde ko tamarowi. Ko tamarowi holko wi kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala? O wi bela anda an annabijo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Hono no jomiraɗo subhanahu wa ta'ala firi misal e ngol ɗo konngol ngol ganduɗa ko la ilaha illallah woni kalimatu tawhid, o firi ɗum misal e lekki ki ganduɗa ko mawki, woni tamaroyi mawki ki ganduɗa e wonde ina ñiɓi ha tiiɗi e leydi, tawa kadi cate muɗum ina toowi ina jokkodiri e asman. Jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ko ɗum ɗo woni ko fiiri misal konngol tawhid. O wi kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o wi kinɗon lekki ki ganduɗa e wonde cate muɗum nan jokkodiri no towi ha to asman to. O wi kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala tu'ti uklaha kulla hinin bi izni rabbiha wa yadribu llahu lamthala linnasi la'allahum yatadhakkarun. O wi e wonde aɗi totta kiɗo lekki aki totta ɓesnoje makki e kala saha taw wondi koye yamirore jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. O wi ko hono noon kadi lekki kadi imanagal kadi ko noon wayi foobre muɗum koko tabiti e ɓernde juulɗo to banggal gandal ilman wa i'tiqadan, gandal e fimde. Cate muɗum noon woni golle ɗe ganduɗa ko moƴƴe e jikkuji moƴƴi ɗi ganduɗa ko ɗi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wela suɓi yiɗi. O wi kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ɗum ɗon jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ina ɓamta ɗum fewde jomiraɗo subhanahu wa ta'ala bani adama o heɓa baraji ɗi e kala saha. No lekki ki rokkirta ɓesnoje ɗe kala saha ko hono noon kadi golle makko moƴƴe ɗe kadi woni imanagal makko ngal ganduɗa e wonde e gandal makko ngal o andi Allah. Jomiraɗo subhanahu wa ta'ala rokkimo wawde gonɗinde hen jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ko noon kadi jiminirta kadi e baraji ina tello e makko. Ɗum tagui jomiraɗo subhanahu wa ta'ala fiiri ɗum ɗon misaluji wonande yimɓe la'allahum yatadhakkaruna, beele aɓe micco no fewi, ɓe mbacco e ɗum ɗo, ɓe tesko ɗum no fewi. Ko hono noon kadi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala e aya e dewɗo hen o wawi fiyande hen yimɓe kadi tindol. O wi wa mathalu kalimatin khabithatin ka shajaratin khabithatin, o wi e wonde ɗum ɗon kadi way tan kono lekki ki ganduɗa e wonde ko coɓki, ki ganduɗa e wonde kala ko jibini koko haaɗi koko metti, ko hono noon kadi woni kadi o wi e wonde wa mathalu kalimatin khabithatin konngol ngol ngol ganduɗa e wonde ko comgol ngol woni konngol keefeeru, konngol keefeeru. To ko kalimatul tawhid, ɗo ko kalimatul kufri. O wi kalimatul kufri noon way kono lekki ki ganduɗa ko coɓki, ki ganduɗa e wonde ñaamde muɗum e dahamme mum fof way kono baali katodiri haadde ni ɗoofa, tawa kadi koko ɗuggita kadi e leydi ɗuggita e leydi to banggal e wonde ñiɓogol mum wona hunde tabidde, ala cate ɗe ganduɗa ko towɗe ɗe ganduɗa ina hono no jomiraɗo subhanahu wa ta'ala sifori lekki gokki kini. O wi ko ni hefereɓe ɓe mbay ɓe ngala ɗoɓe tabiti ñimde mabɓe ɗoɓe dariɗo ɗoɓe ñiɓiɗo tiiɗani, bi maana la subata lahu wala khayra fihi.
manam ngol ɗo konngol ngol ala ɗo ngol tabiti moƴƴere alanagol ngol ɓamtetake nde tawno ngol ala golle moƴƴe, ngol ala golle moƴƴe ɗum tagi ngol yettoytako to jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum ɗo jomiraɗo subhanahu wa ta'ala fiyani men misal hakkunde kalimatu tawhid e kalimatu kufri. O wi waman arafa haqqa al-ilah, kala ganduɗo haqqe jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, haqqe deweteɗo o, mbo andi haqqe jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, jomiraɗo subhanahu wa ta'ala mo ganduɗa ko tedduɗo towɗo, a ataahu haqqa al-uluhiyyati. So tawi a andi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala a rokki ɗum haqqe muɗum, jomiraɗo subhanahu wa ta'ala rokkuma haqqal uluhiyyati. Wa akhlasa lahu al-ibadata, o laɓɓinan ma e wonde dewe allah maɗe ɗe gona tan ko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala mbaɗiranɗaɗe. Tawa ala shirku billahi a wiyata allah e, so allah e kaari jaaɓi a wiyata noon, ko hono noon kadi ala ko cujjanta so wona jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, ala ko dokkata place jomiraɗo subhanahu wa ta'ala so wona allah o goto. Neɗɗo o ko mawne ma ko towe ma ko heewi daraja ko teddinɗamo ko fof a rokkatamo hakke jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. wadde fa ma'rifati llahi bi asma'ihi wa sifatihi hiya aslu ddini wa ruknu tawhid. Wadde kay andude jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, andude ille makko tedduɗe laaɓɗe ceniɗe ɗe, ko ɗum woni asli diine, ko ɗum woni ruknu, ɗum woni jogdu ndu ganduɗa ko tawhid woni wottidinde jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum kadi woni fondation, kadi woni hoore peewal, ko ɗum woni fondation peewal, ko ɗum woni ngorondi peewal. wa awjabu ma iktasabathu alqulub wa hassalathu alnufus wa adrakathu alqulub wa huwa min awwali alfurud wa awjabu alwajibati wa awjab alwajibat. O wi e wonde ko ɓuri waɗɗade e ko neɗɗo foti faggitade, ko ɓernde foti faggitade, pittali e teɓita ɗum, heɓta ɗum hakkillaji, ko ɗum ɗo woni tawhid o, ɗum woni oɗo tawhid. Ko oɗo ɓuri tentude, ɓuri hande nde neɗɗo faggitto to banggal ɓernde muɗum, fittandu muɗum hiɓindo hen, hakkille muɗum o rena ɗum ɗo. Ɗum ɗo woni ko woni arwande kadi ko ganduɗa e wonde ko farla e bani adama. Kala ko farla ko waɗɗi e bani adama fof ko andude jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, o laɓɓinama to banggal shirku billahi, o rokka mo tawhid timmuɗo mbo handi o kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum ɗo ɓuri waɗɗade e makko. ngati jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ambo wiya e wonde e qur'an makko tedduɗo, fa'lam annahu la ilaha illa allahu wastaghfir li dhanbika. O wi e wonde andu an muhammadu sallallahu alayhi wa sallam e wonde annahuno kanko allah la ilaha deweteɗo ala e gonga illa allahu, so wona kanko, so wona jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. E on tuma noon wastaghfir li dhanbika, imsinoɗa ga bakkatuji maɗi. ɗum tagi Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhu wa ardah qala lamma ba'atha an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam mu'adh ibn jabal ila nahwi ahli al-yaman qala lahu. Abdullah ibnu Abbas mo ganduɗa ko ɓi bamum nelaɗo min sallallahu alayhi wa sallam, o wi e wonde nde nelaɗo min salawatullahi wa salamuhu alayhi neli mu'ad bun jabal fewde yaman, o wi mo kanko mu'ad, kanko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam mo haalda e mu'ad, o wi mu'ad an de aɗa fay arde e yimɓe ɓe ganduɗa ko joman defte en, ko adi fof yo won arwande ko aɗa nodda ɓe e muɗum
nde ɓe gonɗinta jomiraɗo subhanahu wa ta'ala woni wadde tawhid billah, yoɓe gottidina Allah, yoɓe gandu tawhid, ɓe gottidina jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. ɗum tagi o wi fa ida arafu dhalika, so wona so tawi noon ɓe gandi ɗum, a famminiɓe ɗum haaɓe paawi ɓe jaaɓi, fa akhbiruhum anna allaha qad farada alayhim khamsa salawati, ko adinde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam yamirtamo juuɗu yo yamir ɓeɗoɓe Muaz bun Jabal fay noddude diine islam, o yamiriɓe ko yoɓe jangu diine taw haaɓe ganda ɓe ɗofto e ɗum ɗon. so ɓe ɗoftima e ɗum ɗon o wi e on tuma noon an Muaz bun Jabal habruɓe Allah farle maɓɓe waktuji joyyi, habruɓe caggal nde ɓe gandi ɗum jomiraɗo subhanahu wa ta'ala qad farada alayhim khamsa salawatin fi yawmihim wa laylatihim, Allah farle maɓɓe waktuji joyyi e ñalawma maɓɓe o e jamma maɓɓe o. so tawi ɓe jaaɓi ɗum ɗon noon kadi fa ida sallaw fa akhbirhum anna allaha qad iftara alayhim zakata, Allah farli e maɓɓe ko wiyete ko asakal e jawɗele maɓɓe ɗe, tu akhadu min ghaniyihim, ƴettete koye galo maɓɓe, faturaddu ala faqirihim, rutte e basɗo maɓɓe koye alɗuɓe maɓɓe ƴettete sadaka o totte wasɓe maɓɓe kamɓe. fa ida aqarru bi dhalika, so tawi ɓe qirrima ɗum ɗon ɓe jaaɓi ɗum ɗon ɓe ɗoftima ɗum, fa khudh minhum, ƴette maɓɓe on ɗon sadaka, watawaqqa kara'ima amwali nnas, ndentoɗa jawdi maɓɓe ɓurdi wadde fayida ndi, jawdi maɓɓe teddundi ndi ndentoɗa ndi wiɗa aɗa suɓo hen ko ɓuuri moƴƴiri, aɗa itta hen asakal, aɗa rokka miskineɓe ɓe. wadde en paami tan e oɗo aya e oɗo hadis jomiraɗo subhanahu wa ta'ala adi hatujinde e bani adama, adi farlinde e bani adama, ko yo andu ɗum taw, yo andu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala woni yo jangu tawhid, nde tawno ko ɗon yidde Allah arata, ko ɗon jiɗata jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, ko ɗon laɓɓinta ndewema Allah fewde jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, tawa jillinani hen hay tus. eɗen paama e ko woni mana la ilaha illallah, ko ithbatu ifradihi subhanahu bil ilahiyati, ko tabitinde telɗude mbo kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala e kala ko wiyete e wonde dewe jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, kala ko dewal Allah soomi nder ko wayno wonde mbo kanko kanko woni deweteɗo, ko kanko goto woni mo ganduɗa ko jeyɗo, kala ko wawi wonde e windere nde woni ina mofti kadi ilaha o, ina mofti kamalu ilmihi wa qudratihi, timmude gandal makko kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala e hattan makko e ñeñƴal makko. fa fiha ithbatu ihsanihi ila al ibad, inay hen kadi tabitinde kadi moƴƴude mbo kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala e jiyaɓe makko Allah ɓe. fa inna al ilaha huwa al ma'luh, so tawi wiyama al ilah ko o woni deweteɗo mo ganduɗa ko kañum handi e rewede goɗɗo ala. wa kawnuhu yastahiqu an yu'bad huwa bima ittasafa bihi min alsifati allati tastalzimu, ko wonde kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ko kanko handi tan e rewede, ko ɗum ɗon ko siforade mbo kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala e sifaji ɗi ganduɗa ina mbaɗɗina e wonde nde jiyaɗa Allah o laatoto ko kanko tan yiɗi, ko kanko tan woni jiɗeteɗo, kanko woni kanduɗo e yiɗede, tawde ko kaaddi gilli, kanko woni jankinanteɗo, kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala tawde ko kaaddi yankinade. ɗum tagi o wi e wonde huwal mahbubu ghayat alhubbi,
المخضوع له غاية الخضوع، فهو الإله الذي تألهه القلوب محبة وإجلالا وإنابة وإكراما وتعظيما وذلا وخضوعا وخوفا ورجاء وتوكلا. كانكو جوميرادو سبحانه وتعالى كو كانكو وني مبرد ديوي مبرد غاندون دا هوري ما ديوي تاو كو وندو دي يد e mawninde e ruttade e muɗum e teddinde ɗum kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, e mawninde ɗum e hoykinade ga les jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, wondude yankinare, wondude hulde jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, hulde lepte makko jango yomal qiyamati, e jortade yurmede makko yaagne nde, ina fayi ombude ɗum, ina fayi hippude ɗum ha nana ɗum aljanna wasa leppude ɗum e wakkilade e jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. Gonɗo kongol fof, gonɗo kongol ina nanni ɗeɗo gueɗe fof, so tawi Allah rokkima a wawi gonɗinde dañde tawhid oɗo dañde gandal ko wiyete e wonde e jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, e wonde ko kañum goto woni poɗɗo rewede, ko kañum goto woni tagɗo, ko kañum goto a wawi andude tawhid oɗo no sifori hoore e laasi, Allah ina rokkuma wawde fandinde ɗeɗo gueɗe foof nde tawno kanje foof aɗe coomi nder inchallahu taala. Ina jeeya e ko andinta men e wonde neɗɗo o o wawa rewde jomiraɗo subhanahu wa ta'ala no jomiraɗo subhanahu wa ta'ala yiɗiri ni, so wona tawa o anda jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. Wadde fa kayfa na'budu ma lam na'rifu, holno dewreten foof ko en ganda aw nata'arrafu alayhi, ken jiɗa andude en etaki andude, holno dewreten ɗum. Wadde pour ummoɗen, pour ummoɗen e haqqeji jomiraɗo subhanahu wa ta'ala to banggal ubudiyya, ko alay saago ina waɗɗe meɗen nde gandaten bo kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, etoɗen andude mo, ganden sifaji makko e illa makko tedduɗe ɗe e dalillaji tawhid ɗi ganduɗa e wonde, o ñippini men, o joƴƴinini wonande jiyaɓe makko Allah ɓe yo gandirmo henete beele aɓe ganda jomiɓe subhanahu wa ta'ala. Wadde fa kana hadha huwa awwalu ma yud'a ilayhi, wadde ko ɗum ɗo woni ar wonde ko foti noddede hen, ko ɗum ɗo kadi woni ko nelaɗo min sallallahu alayhi wa sallam adi noddude hen ɓe noddannoɓe sangane nelande duuɓi sappo e tati kanko nelaɗo min sallallahu alayhi wa sallam o noddata koye tawhid, o yamirani hay goto yo rew Allah yo waɗni walla yo waɗni, ala o noddat ɗumen tan koye goo wottidinde jomiraɗo subhanahu wa ta'ala e ñimnude tawhid o. Wadde ko nde yimɓeɓe gandata jomum en subhanahu wa ta'ala ɓe gandiramo e ille makko kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala e sifaji makko tedduɗi ɗi, wa ma yaliqu bihi min sifati aljalali, e ko hande makko kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala to banggal sifaji tedduɗi mawɗi timmuɗi joɗɗi e ɗin ɗon woniɗi bani adama foti andirde jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, ko ɗono foti etade andirde jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, o wasa ɗurnade ɗum. Ɗum ɗo ina jeeya e wonde ko ganduɗa e wonde ko addani meɗen e yande e shirku billahi ha satti, hatini cikkuɗen neɗɗo wawa nadde aljanna so wona waɗa ɗen ɗon gueɗe, tawa noon kadi haydara ko andi e ko wiyete ko tawhid. Nde tawno e wonde en gaccu hoore nde jagguɗen laasiki, sikke ala foof ina moƴƴi, kono noon ko ɗo andirte neɗɗo o ma ko amawo anda Allah, ko mawo wa anda holko woni tawhid, o anda ko Allah handi, o totta ɗum, o anda ko Allah handani, ko ganduɗa ina jombe jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, o rento fandude ɗum e jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, ko Allah jeyi ko o rento widamo rendina hen goɗɗo tagaɗo en ɗum ɗo foof noon aynata ɗum ko tawhid, andata ɗum ko andude jomiraɗo subhanahu wa ta'ala to banggal andude ille makko kanko mawɗe ɗe tedduɗe ɗe e andude sifaji makko kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, andude tawhidul uluhiya wa rububiyya e tawhid al asma wa sifat. Ɗum ɗo ko hunde daruriya nde ganduɗa bani adama o so tawi o welsidima ɗum, so renaki ko firguitimbo weɓat.
ɗum noon ko ɗo inchallahu ganniɗen darnu darso. Subhanaka allahumma wabihamdika astaghfiruka wa atubu ilayk. Kala ko fewi haala he ummi koto jomiraɗo subhanahu wa taala, ko woni hen foof ko gaa ko amita cheytan. Assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuhu.